oɗon jokkeɗade refi fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Bamako leydi Mali. Ahmadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Nigéria ko famɗi foof yimɓe 160 mbarama hecci hanki talata e pellande to wuuro wiyetego woro diwal Kawra hakkudere leydi ndi nayorade banggue hirnangue ko ɗum holli fedde Croix Rouge Nigéria hoorejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu yamiri kono nguta nawe toon Sénégal awoɓe jeenayo yanoɓe ƴewde liɗɗi majji jiitaka gila lewru joni ɓe awoɓe immino koto yara saraji maayo Dakar wonno anniye mabɓe ko wadde yontere gam yilade liƴƴi e maayo ngo batu mawngu e alhaali faggudu waɗi hanki alarba to Nouakchott hakkude Mauritanie e Allemagne fanare nde ko société ji Allemagne wawa wiltinde jawdi mabɓe e dow hoolare toon to Mauritanie jokkodiral tiiɗugal waɗa hakkude Mauritanie e leydi l'Europe tedduɓe bisimilla on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Nigéria ko famɗi foof yimɓe 160 mbarama hecci hanki talata e pellande to wuuro wiyetego woro diwal Kawara hakkudere leydi ndi nayorade banggue hirnangue andini o kabaru ko fedde Croix Rouge Nigéria ƴewngo ana jokki ha e oɗo subaka toon to Nigéria keɗoɗen Bocar Tall jangu hesu saabingu mayde ko ɓuri yimɓe 160 waɗi hanki to Nigéria jogitiɓe kaɓorɗe jani e ngo wuro innirango woro e nder diwal Kouara hedde hirnangue hakkude leydi ndi ɓe cumi galleji ɗi ɓe goppi toon barmuɓe hewɓe e tampere mawde caggal nde ɓe jooɓi pittali hewɓe e mabɓe militaire uji ɓeydama e ngal diwal gam riwtude ɓe jogitiɓe e wallude ɓiɓɓe wuro ngo ha e jamma jenguɗo hanki ƴewgo ina jokki toon gam yitude woɗɓe mayɓe walla loriɓe e o alhaali ko catal Croix Rouge wongal toon to Kouara andini wonde ko ɓuri 160 mayi e nde hippande bettere kabaru mo police leydi ndi e gouvernerejo diwal ngal gonɗinani taw ha e subaka hande Abdourahmane Abdourazak gouvernerejo diwal Kouara holli wonde nde fiyande ko joftogol kuliyankoɓe ɓe caggal nde konunkoɓe leydi ndi ndiwtiɓe ko ɓoyani mbari e mabɓe hewɓe ɗi lebbi fo yoga e diwe leydi Nigéria nana e ɓittere mawde kuliyankoɓe e wat boniyankoɓe hewɓe hakkude wargoji diftagol e guyka pelle ɗe konu leydi ndi e ballal dawlaji dentude Amérique goni e haɓade ɗi dumunaji fo ha joni alhaali Nigéria hoorejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu tuumi kuliyankoɓe fedde Boko Haram saabade ɗi wargoji o yamiri kono leydi ndi nawe toon gam ɓeydude ndenago e kisal diwal ngal ha ɗo limore immorade laamu heɓaka tafon wittoji e ƴewtude yimɓe majjuɓe walla mayɓe no jokki e nder ladde nde toon to Nigéria ha joni fiyande wonde waɗi talata faltiɗo o kadi e dow luumo to diwal Benue hakkudere nayade rewo leydi ndi yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe mbari toon ko famɗi fo yimɓe 17 e wiide seedeji jangu ngu waɗi koye saaha nde yimɓe keewi e ngo luumo limore mayɓe no wawi ɓeydade Sénégal waɗi joni lewru fawndu balɗe ko awoɓe liƴƴi jeenayo ina majji e nder maaje ɗe jiitaka wonande kabaruji keɓaɗi ɓe awoɓe immi ko wuro no wiye Yarah saraji maayo Dakar wonno anniye mabɓe ko wadde yontere gam yiilade liƴƴi e maayo ngo gila e daroɗe lewru goɓuru ha hande kabaruji foof an nanaka e ɓe yimɓe keɗoɗen Elhadji Niang goto e awoɓe Sénégal e fandu haala Moussa Oumar Bari ñoom ay mool Soumbédioune mais ñoom Yarah lañuy tëmbee ko awoɓe jeeyaɓe Soumbédioune kono ɓe joliri ko Yarah koɓe joli ko faade hande woni joni lewru fawndu balɗe kono ha joni min keɓani e mabɓe kabaru kala to neɗɗo miiji min jeehi toon kono ala komin nani kadi min ganda beele woodi yaaɓe gam yiiloyadeɓe saabu min kalanino ardiɓe konumaji leydi Sénégal foof e waade noon miɗen tori gouvernement o ballal e ngol yiilagol min kaldo e moɗon o awoɓe am ɗiɗo nani e ɓe jeenayo majjuɓe gila nde ɗum waɗi faade hande ñande foof koreji ɓe yimɓe loriɓe garata ko ñallude e ngal ngoral maayo Yarah foof ko gam ɗaminade yiitugol ɓe walla hebde kabaruji e mabɓe ko ɗo ɓe gonata kila subaka ha nangue muta ɓe ñallata ko wayde e nde nokkure so tawi ko haalde gonga ko ɗum hunde yurminide no fewi mais fala ñuy nekk di jooyo ɗo comprendre sax wallahi libi kam Seif Al Islam Hadafi goto e ɓiɓɓe Momar Hadafi hoorejo kiɗɗo leydi ndi warama e o talata jawtuɗo ngo wargo ko to galle makko waɗi e nder ngal diwal Zentan hedde hirnangue leydi ndi professeur Boubacar Sidi Sow ko wittowo hertorɗo dawro joɗiɗo Amérique e biyol o hertiyankejo no woodi yiɗuɓe yo libi hewtu hande koɓe fewndiɗo keɗoɗen mo e fandu haala Oumou Ba
on ɗon ɓiɗɗo Kadafi hari no andi Libi moƴƴa bayila manditi o inne no Libi ko affaire famille ji na état no yimɓe ɓen sikkiri noon ko affaire mojoboji ko tugalal kelɗugal Libi mo andi leydi ndin joni noon ko hombo waɗi ɗum ko hombo ɗum no ɓaye politique kadi hunde wadde wo on daaray ko hombo nde woni gollande hombo nde woni nafande e si tawi ko jama Libi on ɗum ɗo nafata mayde makko nden isi ko tawi ko compagnie ji e yimɓe wonɓe fewndo ɗo arde ko Libi ɗon naɓa jawle Libi ɗen wujja ɗe feƴƴina siko ɓen ɗon kadi woni nafitor komi andi tun ko tugalal kelɗugal fi moƴƴintingol Libi liɓa hanki woɓɓe no woodi ɓe faalaka yo aru fi Kadafi yo artu ɓen kadi no ton haray ɓen noon ko nder Libi to woni woɓɓe kadi noon no faalako e fiyo ɗuma situation ɗo wonu Libi hara goɗɗo controlata fi kamɓe kadi yoɓe wujjo jawle Libi ɗen ɓe yuldino ko on situation welata ɓe ɗinɗon groupe uji ɗiɗi ko intéressé wondema yo maayo yo marto. parquet Tripoli nantini hecci hanki jamma uddutude tefore e mayde o ɓiɗɗo Momar Gaddafi to Guinée kam horejo leydi ndi général Mamadi Doumbouya timmini hanki alarba suɓagol dendalngal terɗe gouvernement kesso darnaɗo gila fuɗɗode yontere nde ko Amadou Ouri Ba woni ardinaɗo gouvernement mo jagorɓe nogas e jeeɗiɗo joni e jagorɓe ɗiɗo kolaɓe kuuɓal halfinaɗo jagorgal ndenagu ko Aboubacar Sidiki Camara jagorgal halfinagal uykinaɓe en énergie ko biyeteɗo Laysekou Camara. To Burkina Faso paɗen ñawore ñawoɓe e avocajo goto tumaɗo ngenari bondi jiiɓude jawle e laɓɓinde kalisa e feññingol inde seedeji puɗɗinoɗo altine ɓennuɗo o naati e dawal muɗum teskingal hanki e namɗe tumaɓe ɓe ñawirdu townudu Kupela ɗo ñawore nde artira namdima ñawoɓe ɓe ɗiɗo ɓe yeddi konguɗi maɓɓe araniɗi ɓe suuti e yeeso policiɓe ɓe yeddi jonnede kalis ngam wasdi jukkude douanier ɓe tumaɓe ngenari bondi keɗoɗen Abdoulaye Diallo. e nder yimɓe 11 tumaɓe ko ñaawo wiyeteɗo Désiré Nikiyama adi namdede e yeeso suudu ñawirdu ndu nde ñaawo o namdimo o wi mi jonnaka hay kalise haala lundika e konguɗi makko ɗi o suuti ko adi ɗum e nder losko police caggal nde o nanga ɗon ɗo o wi wonde douaniɓe accitanoɓe e hitande 2021 dokkimo million ngaji jeeɗiɗi kalisi sefa ngam weltanademo kono o wayli ngol konngol makko e nder ñawore makko e yeeso procureur o ɗum noon o namdi ñawirdu ndu nde ñawata mo nade e haalaji makko ɗi o haali e yeeso procureur o avocaɓe makko wi wonde tumaɗo ina wawi ruttade e konguɗi ɗi o haali e yeeso police e procureur ha e ñawirdu ndu ɓe kolliti wonde bindande ñawore nde ko humpito tan wona daliliji ko ɗum waɗi ɓe ñaagui procureur on nde rokkata daliliji wonde kiliyanjo maɓɓe o jonnama tiguirigui kaalisi wonande ñaawo o holliti e yeeso ñawirdu ndu wonde ina heewi wonde ñaawo namde ngam wadde ñawore kono ñawore nde ina foti heɗade ha joni e nder sariya o jaɓi wonde o namdama e on fannu kono o yeddi wonde himo jonna kaalisi ñawore nde jokkay hande ko fati e heɗade tumaɓe ɓe. dawlaji dentude Amérique holli e ɓoore nde fandare muɗum woni rendinde e goomu nanodiral julagu leyɗele joguiɗe ogirɗe ɗum waɗi ko e dow batu ko hertana ogirɗe iriɗe leydi ko ɓuuri leyɗe 50 notitima noddano dawlaji dentude Amérique no tawa eɗen leyɗele tati Afrique ceerno Mudumba ko JD Vance jukko ardiɗo Amérique on fensiti eɓɓore ngeygunden yeeso dentalngal kala tawdaɓe e ngol luumo heɓan bote mum rewde e ustugol duuti ngam heɓde cogguli kelɗuɗi JD Vance yeeti hoɓɓe maɓɓe ɓen e talata Washington no faala ballade Chine ko faati e ngeygu ɗe ogirɗe hittuɗe rewrugol ka coggeli no ara poɗude yoga e leyɗe ɗe tentini ɗen wonuɗe e laawol ɓantal wano Inde, Corée du Sud kono kadi yoga e leyɗe Afrique naaje. Marco Rubio jagorɗo kalfinaɗo diplomatie Amérique duki e nder yewtere makko tawde ngeygu ogirɗe saɗuɗe ɗe ko e juuɗe woɓɓe woni hay si tawi o jammitali Chine ka yewtere makko no anda fewndo ɗo embere 70 e nder temederewel ogirɗe saɗuɗe aduna on ko Chine iwrata Amérique tigi ko e maɓɓe yowi e jawle ɗuɗuɗe rowani Pekin dartinno yeeyugol ɗen ogirɗe hittuɗe e nder jippiro maɓɓe e Amérique ka bangal duuti. Ceerno Modumba Colombos, RFI.
duɓe koɗo karetene ɗiɗo kabaruji en gara joni e jokkitade ko heddi ko. On jarama. yamde jeetati silmaji capannayyi woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. e boliba en garate kabaruji coftal ɓalli saldu toppitindu sippiroji ɗo Sénégal habri dartinde kuccodiral sippiroɓe adoɓe jaaha e dingiral kadin e ko wiyete open press ha yesso. ko noon open press ko sayi entraînement sippiroɓe taw ina tawtore e mum fansuji ɗi e jendiyankoɓe haɗama noon ha yesso kam e kuccodiral sippiroɓe woni face à face saabu ɗe pellite saldu halfinadu sippiroɗo e Sénégal ko fitinaji teskaɗe e mum ko ɓoyani eɗi keguji en kalino ɗo wonde cippiro Petit Baye Fall yawama fodde duuɓi tati saabu womrinde o fiino kabdiɗo makko Boy Dakar e kew kuccodiral mabɓe gadingal. ko fina tawa men de boliba kono kala ko addata fitina kam ala jiɗɗo ɗum. boliba saldu Gabon toppitino fof ko koyngel leydi ndi woni Fega Foot andini wonde ɓe keeɓi ƴamoɓe 600 e joyo ndaw ko heewi. ko noon saldu andini kadi wonde ɓurɓe hewde e yilotoɓe e wonde elde occupé mbo Gabon ko ɓe Europe naɓe ete ko e ɗoftade sarɗiji ɗi woni jogade licence UEFA walla CAF Pro ƴewtagol ma mbiyen subagol hol e ɓe ƴamoɓe 605 holliɓe anniye mumen eltude keppu Gabon fuɗɗima hanki jokkata ha sappo ndu lewru ɗiɗaɓur ɓe darta dossier ji ƴamoɓe ha ɓe keɓa e mabɓe tato caggal ɗum ko comité exécutif o darata e ɓen tato yonɓe ɓe ko ɗum andin Fega Foot Baroba. yo Allah newnu ɗum noon. boliba kalen joni e alhaali TP Mazembe no wayno joni FIFA yamiriɓe sodude fettoɓe. club TP Mazembe tawteɗo Congo Kinshasa no lurduno e FIFA gila ɗiɗi ndu lewru ɗiɗaɓur ɗum ko e alhaali sodugol Ben Malongo pettow club tawteɗo Maroc no wiye Raja Club Athlétique kono joni foof labti TP Mazembe holliti e dalilaji labtuɗi wonde ɓe jooɓi kalis ɗaɓɓaɗo gam hebde on pettow eno haniri. boliba kalen joni folotiro aduniyankoro U20 taw ko rewɓe. ɗum ko wonande dawal tataɓal pottite gam tawtorede folotiro aduniyankore fof ko koyɗe sukaɓe ɓe keɓani taw duuɓi nogas ngal dawal fuɗɗoto ko tuggi 6 ndu lewru ha 14 lewru ndu e mum Nigéria ma fotte Sénégal Ghana e Afrique du Sud Côte d'Ivoire RD Congo pottite goɗɗe kadi no ɗamina e mum Baroba andinde folotiro aduniyankore sukaɓe rewɓe ɓe keɓani taw duuɓi nogas waɗat ko to Pologne ñande 5 ha 22 lewru jenaɓor nde hitande. timminiren e Coupe de France. e potite baɗɗe hanki Troyes fo lam 2-4 wonno ko hakkude mabɓe e Lens. Nice fi Montpellier 3-2, Toulouse kadi fooli Amiens gotel e ɓolum. Lyon e Laval gasir ko 2 e ɓolum ko Lyon fooli. Lorient fi Paris FC 2 e ɓolum. Hande so yamdi nogas yoni Strasbourg fottat e Monaco. non jati boliba a jarama. imminaɓe Guinée République démocratique du Congo e leydi Kenya jaɓɓama hanki to dawlaji dentude Amérique ɓe tawdama e jonde fawide ogirɗe hittude nde Donald Trump noddi. fandare Washington ko newnugol heɓugol ɗe ogirɗe mettude heɓude ɗe Chine fawi junggo muɗum e nder leyɗele kewɗe holko saabi dawlaji dentude yiɗude ɗe jawle iriɗe Afrique naji ko Abdallah Oumarou wiltinowo jawdi woni koɗo men hande. namdal aranal ngal Ibrahima Timbi Ba waɗanimo no fati e fuɗitagol programme AGOA e ɓoore wallore Afrique naaɓe naadugol yeyeteji e nder dawlaji dentude Amérique tawa alda e yoɓugol sagale keɗoɗen hakkude mabɓe. Abdallah Oumarou mi salminima. no woɗi ceerno. dawlaji dentuɗi Amérique ɓamti AGOA ɗe gandi noon AGOA ko o sarti wallowo Afrique naaɓe naɓgol yeyeteɗi e nder Amérique hara ɓe yoɓata sagalle. holno jaɓɓorɗon ngal pellital? hunde fuu ko darta haraka gaddol jawde ley leyɗe Afrique e dillidol jawdiji yaade yasin. habaru noon ko feewi to amin minen cendoɓe jawdi nder adunaru ngam wakkati accord on darnano opérateur économique en heewi ɓe darni golle ngam fayi accord noon laati daro leyɗe e leyɗe opérateur en wonɓe he leydi iɓe gaɗa bénéficier e golleji ko ɓe gaɗata nder leydi hano sous-traitance ko ɓe gaɗata he compagnie ji gomnati ko wondi accord e AGOA. donc hunde noon ko moƴƴi sanne nde ɗum wartirama mi muuyi ɗum wartire duuɓi ɗum accireno en amma kamɓe ɓe muuyi ɗum jogue hitane worre to min dartan no ɗum waɗata nder hitane yimɓe gaɗa bénéficier ko moƴƴi sanne ko ɗuuɗi sanne.
e on saha dawlaji dentuɗi amérique états-unis hino wadde jonde ko fati e ogirɗe hittuɗe ogirɗe mettuɗe heɓude ɓeyna ɗum e francire minéré rare e nder nde jonde leyɗe tati afrique naji hino tawa ɗum ko guinée ɗum ko rdc wondude e kenya hol saabi amérique hino wadde juuɗe muɗum ko fati e ogirɗe afrique naji giɗan amérique no faala hedde minere o gam ɓe gondi he leyɗe wonɓe no tewta jawdele ɗe no leydi chine leydi turquie leydi russie leydi india en fu no gara afrique no tewta jawdele ɗe gam jawdele noon ko keewa sanne nder adunaru donc joni iɓe mbawi ɓantude accord o gam ɓe keɓta jawdele ɗe nder hitane ɗum saabi ko ɓe jooɗi joni e majjum gam iɓe andi yimɓe china iɓe goni ɓe tewta jawdele ɗe sembe nder afrique donc de chine daɗiɓe tewtewre jawdi din chine no wawi daɗude ɓe e golleji kewɗi hiɗen andi noon chine jonde chine hino sembi moƴƴa hino mawni sanne e nder leyɗe e afrique taw si amérique hino wawa ballade chine e nder ngal jokkodiral hakkude amérique e leyɗe afrique naje joni chine daɗiɓe ko heewi nder har afrique he batte jawdele irɗe keɓata ko sanne ɗen chine ardi keɓa sanne amma ɓe joni ɓe mbawta jokkude chine gonga afrique chine ardi keɓa sanne amma comme amérique leydi noon laati leydi mawni noon eɓe goodi politique mawɗo iɓe mbawi keeɓi koɓe keeɓi amma ɓe mbawta jokkude chine ardike afrique sanne joni chine nokku fu woni chine no woodi barke du sanne par ce que échange ko woni caka chine e afrique no feewi no weli échange ko woni caka afrique e amérique no famɗi sanne chine jooɗike moƴƴi sanne joni nder afrique waɗi économie mawɗo waɗi golleji belɗi e pewɗi donc chine no ardi amérique no filto joni heɓta nokku muɗum ar tewtewru jawdi afrique ko fati e leyɗe afrique naje walla onon wilintinoɓe e jawdi opérateur économique en hol wawɗon heɓude so hawri amérique dartodiri e chine e nder ngal jokkodiral ɗum no wawa waylude golle mon afrique e onon heɓon keeɓe e nder mum no wawi waylude gam joni de afrique neɗɗo fu no tewta jawdi nder afrique ɗum no wawi waylude e wallude opérateur économique africain en de ɗum moƴƴinama ɗum wattanama laabi lobbi ɓe garda jawdi ɓe gollina himɓe ɓe gadda technologie ɓe gadda tsariji kesi ko wattata jawdi ko wallata ɗo kay tewtewɓe jawdi e cendoɓe jawdi nder afrique abdallah oumarou mi yettima sanne a jarama inchallah mi jarama on assalamu aleykum en jettimo kanko abdallah oumarou wiltinowo jawdi kanko wonno koɗo men hannde ahmadou barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde hannde ko alkamisa balɗe 5 e lewru ɗiɗaɓuru hitande ujunaji 226 ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to nigéria ko famde foof yimɓe 160 mbarama hecci hanki talata e pellande to wuuro wiyetego woro diwal kawara hakkodere leydi ndi nayorade banggue hirnangue ko ɗum holli fedde croix rouge nigéria horejo leydi ndi bola ahmed tinubu yamiri konu ngu nawe toon sénégal awoɓe jeenayo yanoɓe ƴeewoyde liƴƴi majji jiitaka guila lewru joni ɓe awoɓe immino koto yara saraji maayo dakar wonno anniya mabɓe ko wadde yontere gam yiilade liƴƴi e maayo ngo kono ɗum na ɗeesi hawnade seeɗa batu mawngu e alhaali faggudu waɗi hanki alarba hakkude mauritanie e allemagne to nouakchott fandare nde ko société ji allemagne wawa wiltinde jawdi mabɓe e dow hoolare timmude to mauritanie jokkodiral tirugal waɗa hakkude mauritanie e leyɗele europe tedduɓe ko ɗo kareten e ɗiɗo kabaruji en jetti e jarni dendagal nangguɓe golle ɗe haɗum wawi yuɓɓude ɗum rewa lawol no hannirta ni toon to karalagal to sohna Adji Diagne wondude Ina Bolaro en jetti e jarniɓe kamɓe kala e mbadi kubtidi ndi yo jaame kisal wone moon kona ɗum kabaruji ɗi wartane yamde 13 oɗon jaada hen e Boliba e yamde 17 silmaji 30 ko Abdoulaye Dicko mine moon ko janggo so weeli gueno ɗo e nden yo jaame kisal wone moon oɗon mbawi heɗitade e weji tati toɓɓere refi toɓɓere fr thielal ff walla e application amen Pi radio kono kadi onon sengiɓe hello Facebook hello YouTube ha tengti hello TikTok
yo jame kisal wone mon on calminama on jurama joni faggude ɓamtare afrique faggude